ñande amde jeeɗiɗi morso hitaade ujunɗe ɗiɗi e nogas e joyi caggal jibinede annabi isa mo jaam e kise ngone mum o ina hawre a altine 11 haran hitaande ujunere temennayi capannayi jeeɗiɗi fergo ñalnde malande men kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. mi noddi laamu nana ara so laamu ngu yettima joni ma on jiino mbaɗmi nde ɓe namno inde laamu nde tan ko ɗon hewɓe naatire soyde. laamu ngu ari ɗon tawi Hammadal e Mousayel ina ɗaani e nder suudu. mawɗo wuro ngo wi naweɓe piyonɓe haɓe maaya ñande fof ko ni ɓe mbaɗata. ɓe mbaɗa e werla werlu yiɓe kaso. Hammadal fiya toon ha nuski wonti ɗayɗo. Mousayel fiya toon ha becci pusi wonti naskaɗo. laamu ngu wiɓe son gaddi min toon ngollo on maayi. ɓe goppaɓe garti joni kay wojiɓe ko safrade haɓe sella kono wona yerde. heddi hankadi mawɓe ɓe enen jertina sukaɓe mumen soɗon mbawi goppon jaram. on jiino Hammadal en mbayi Hammadal joni nuski anda hay ko yahata ko walla ɗo joɗoto. Mousayel ne waɗino radio wiyama beccu mum koko pusi goram jiida yerɓe ha tekteki mumen taƴi ɓe ɓen kam hisete ko warti koye sawtowol Kolaɗo Dia mo ceelaw dela won mo wending Malibol e yurmen kañum Lawgure Fulfulde TV wiyen ɓamtare ɗemgal men laamdi ko darde men dental men e golle men yo jam ñallu saro e aduna ndu kala.